Banndiraaɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe, miijorde fulɓe noddi ko yo fulɓe njiitondir, yo pelle fulɓe njokkondir tawno pulaagu. Goomu njuɓɓudi miijorde fulɓe winndere e gardagol hooreejo Pennda Dia, debbo mo Baabaaɓe, e wallidiiɓe mum Boori Jool mo Juuɗe Jaaɓi, Ɗahiru Sall mo Boyinnaaji, Ibrahima Ali Ka mo Kaatoote, Takko Saar debbo mo Kayhayɗi, Demmba Wan mo Jowol, e Amadou Kalidou Kan mo Wuturu, e Abdoulaye Diallo mo Agnam Godo, ina tintina maanditaare miijorde fulɓe winndere, yo jam e cellal e kisal e ɓamtaare duumiinde ngon e denndaangal leñol ɓiɓɓe fulɓe e julɓe winndere. Banndiraaɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe, hannde kadi ko ñallal mawbaare, ina hawri e 28 lewru siilo e hitaande 2025. E tan ƴeesi holno geɗe ɗe njaari? 4 haa ñande 3 colte hitaande 2025, ñalngu maanditaare nde. Tawi noon ndeen maanditaare rokka teddungal ko ɓe ngenndiyankooɓe tato, Alhuseyni Sow, gorko mo Niima, Ceerno Amadou El Hadji Ly, gorko mo Ndulumaaji Funeeɓe, Goori Jool, gorko mo Juude Jaaɓi. So tawi noon a naati, a jiimi e ngal ɗo natal pattam lamiwal juɓɓinaangal, ma yii goobuuji ceertuɗi eddaaji. Goobu boɗeejo dow ene waɗa binndol maanditaare jam. Goobu oolo dewɗo heen o winnda heen ko miijorde fulɓe winndere. Goobu bulaajo o ko hollude duuɓi 7 miijorde fulɓe winndere. Njippinen ndaarɗi men les, cooynoɗen kadi goobuuji ɗi les. Ma en njii goobu bulaajo woni ɗoon ko Huseyni Sow, gorko mo Niima. Goobu oolo ko Ceerno Amadou El Hadji Ly, gorko mo Ndulumaaji Funeeɓe. Goobu boɗeejo o ko Goori Jool, gorko mo Juude Jaaɓi. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko Allah jogii jam, ko jam woni ko heƴe men. Yo joom jam, joom jamaanu, yo rokku en waɗde ko mbinuɗen hawrude nde ɗo maanditaare.